Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti e windande men hande ndeɗo. Ay winda ɗo ko bismillahir rahmanir rahim. Ngal ɗo alluwal noon ko karfeje toɓɓoje ɗe mbaɗanmami ɗo. Ay ɗo ko joyi ngoni ɗo, ɗo joyi ngoni ɗo, ɗo joyi ngoni ɗo, hawri sappoji. Sa namdama karfe toɓɓoje ɗi ne poti 15. Ay ɗo ko bajorɗo ene toɓɓi, jatungu piccuɗo ene toɓɓi, zayyin ene toɓɓi, fa toɓɓuɗo ene toɓɓi, darade piccuɗo ene toɓɓi. Ɗo ko qafara ene toɓɓi, ay tajorɗo e ta saqiɗo ay fof ko toɓɓe toɓɓe. Yahanara won jubriya ene toɓɓi, nunrak won juburna ay ene toɓɓi, hewni endu ene toɓɓi, khatungu piccuɗo ene toɓɓi, radel ene toɓɓi, ra koyngal ene toɓɓi, gayna baali piccuɗo ene toɓɓi, shintoyɗo piccuɗo ene toɓɓi. Nde noon toɓɓoje ɗe ko 15 alkulal har feere. Bajorɗo, jatungu piccuɗo, zayyin, fa toɓɓuɗo, mbiyen fa jorɗo walla mbiyen fa toɓɓuɗo, darade piccuɗo nani, qafara walla mbiyen qaf toɓɓuɗo ko gotum, ta jorɗo ta saqiɗo foko ta tan won ɗon, yahanara walla yorit ko gotum, nunrak juburna ko gotum, hewni endu, ha tongu piccuɗo walla ha tongu ko gotum, ha cewɗe fof ko ɗo, radel, ra koyngal, gayna dariɗo en, gayna baali ko ɗo tan woni, shintoyɗo piccuɗo. Bajorɗo, jatongu piccuɗo, zayyin, fa toɓɓuɗo walla mbiya fa jorɗo, darde piccuɗo, qafara walla qaf toɓɓuɗo, ta jorɗo walla ta saqiru, yanere walla jubriya nani, nunara walla juburna, hewni endu, ha tongu walla ha cewɗa en, zadel, ra koyngal, gayna baaliɗo walla gayna dariɗo, shintoyɗo piccuɗo walla shintoyɗo fof ko ɗo woni. Bajorɗo, jatungu piccuɗo, zayyin, fa jorɗo, darade piccuɗo, qafara, ta jorɗo, ta saqiru, yanara walla mbiya jubriya, nunara walla mbiya juburna, hewni endu, ha tongu piccuɗo, radel, ra koyngal, gayna baali piccuɗo, shinto piccuɗo. Ni foti ƴettu kuƴol ma e karne ma, mbañotoɗa janga ɗigga, a hoolaki hoorema, ƴeew camorɗo mo ɗakkoɗa sara makko, o walluma ha jiiya lawol. Anani ɗo noon ko Dental Dina TV wiyete, ko toon moftoto. Kala ko majjirma yaha toon, jaha YouTube binda Dental Dina TV, on saha jiiya, naata ma yiɗo bindol boɗewol ɗo winda abonné, piya ɗon uddito, jiiya hulde nde, on saha hulde nde ma yi hulde goo wonde nde piyata tan wona a naati. Kala ko wonno toon jiiya ko ni foti. Alluwal ma nan ɗon, ɗo gandirta alkule baɗe toɓɓe ɗe, ɗo gandirta alkule toɓɓaɗe ɗe, ko 15 alkulal tan. Bajorɗo, jatongu piccuɗo, zayyin, fa jorɗo, darade piccuɗo, qafara, ta jorɗo, ta saqiɗo ko gotum, jubriya yanere ko gotum, juburna nunrak ko gotum, hewni endu, ha tongu piccuɗo, radel, ra koyngal, gayna baali piccuɗo, shintoyɗo piccuɗo. Bajorɗo, jatungu piccuɗo, zayyin, fa jorɗo, qafa darade piccuɗo, qafara, ta jorɗo walla ta saqiru, jubriya walla yanara, nunrak walla juburna, hewni endu, ha tongu piccuɗo, radel, ra koyngal, gayna baali piccuɗo, shintoyɗo piccuɗo. Sa yi tan ɗo winda Dental Dina TV to YouTube to, mayi toon abonné, piya abonné, naata toon, on saha jaha ɗo winda vidéo, dendagal vidéo ɗi mbaɗi nan toon moftanima. Wodara noon ko an jangowo majjiraɗo walla an garɗo keso o, yaa toon mbasa tampinde en. Nde wonno nden en jangi tan beddoɗen
joni e batti moftude ɗum ɗon hankadi kala gara taw ɗum ɗon gi 2016 faade joni eɗen jangguina eɗen beddo hankadi no haqqille men nangani en kala ko jangguina yo moftoye toon janggo e jaam aduna ene yaaha wasa noon ko yiide kam tawon to mofti ɗon janggon wasa araɓa yeeso ɓen jeeyi enen e ɓen jeeyi ɗum ɗo yo Allah wallu yo Allah newnu ko musidɗo moon guiɗe moon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam ƴette kuuɗi moon e carnet ji moon bañirɗon janggon ɗigga on koola koye moon ƴeewe camorɗo on ɗakkoɗon sara makko o walla on o walla hanji on laawol on dankiɗeji balla on noon nodde en e 00221 117 906 81 mbaɗon Yaya mbaɗon Ly jiyan WhatsApp o caggirɗon on caggay noon alhamdulillahi rabbil alamina timmi on jarama wassalam.